Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baɗiɗiraɓe daroɓe suudu DBS on jaɓɓama ha wakkatire hetande gam sakan gon kubaruji e ɗemgal fulfulde. Hande en mbi'a jeslare 13 lewru colte woni lewru ɗiɗaɓru hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeenayi. Ɗo majum on fu moɗon on kofnama on gettama kala e gonɗon e no gonirɗon. En coggan kubaruji meɗen, kubaruji majum aranol kubaru meɗen ha ko larani hande gilla ka tiniɗo wato jagorɗo maharle nder lesdi Cameroun wi'eteɗo Celestine Kecca Courtes on man o yalɗiri nder berniwol Douala gam larugo dede yakeji nyiɓaloji hetanoɗi ha hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeetati ha waddugo jotta. Kadi ɗo majum lattake kubarol meɗen aranol daren ma. E be jaɓɓama tilim ka waɗaka ha nokkure ndeɗo ɗo hawtade be ɓen tiniɓe tiɗɓe tilimɓe yalɗirɓe ha nokkure ndeɗo ɗo gam jaɓɓago wato jagorɗo kalfinaɗo nyiɓaloji nder lesdi Cameroun kadi wi'eteɗo Celestine Kecca Courtes o jaɓɓama ha nokkure ndeɗo ɗo hawtade be ɗuɗɓe yalɗirɓe haɗɗon be tambinego pindi bana no giruɗon ɗo e non tawiyeki Samuel Dieudonné Iba Hadiboa e non kala luttuɓe tawaɓe ha nokkure ndeɗo ɗo. Kadi ɓawaɗon ɓe holli dede yakeji kuuɗe waɗaɗe wato ha jiha lesdi Douala ɗo. Kadi yaɗɗoɗɗon kanko majum o yalɗiri jihaji feere feere o laari hande dede koɗo sala ha nder wato dede kuuɗe ɗe Douala. Arande majum ni ɓe jalɗiri wato ha babal wato daldal nyiɓalo wato babal pijirle. Ɗo majum o laari hande dede yakeji babal pijirle majum no ɗo salira haɗɗo majum. Kadi dede ko wi'a kuuɗe majum huwama ko yata cowi 60 e gelle. Kadi ɓawaɗon ɓe jahi ha nyiɓaloji wato ɗinɗon wato ɗiɓe gaɗi gam himɓe andama haɗɗon ko watta wato nyiɓaloji 160 waɗama. Kadi ɗon man o yalɗiri wato ha nokkuje feere feere e nonnon ha Bonaberi. Ɗon majum bo o laari wato kuje feere feere ha sera marché Sandaga e nonnon o laari hande kuje goɗɗe feere ha ko larani babal ɓe mbiyata place cinquantenaire. Kadi ɗum majum fu kanko majum madame Kecca Courtes ɓawaɗon ɓe jalɗiri wato ha suudu ndu Tokoto wi'etendu wato ha nder berniwol Douala ɗo ɓe jooɗi ɓe gaɗi sawari ha ko larani yakeji kuuɗe ɗen. Wigo mako kadi kuuɗe ɗen ɗe fumaje ɗe ɗo yele ɗe timma bana no haniri ha dede ko waɗa hawtade be jagorɓe e nonnon bo o tiɗɗitini huwoɓe ha kuuɗe majum. Ha faynen ɗo tokkitini kubaruji meɗen ɗo majum en bolwan ha ko larani yakeji wato lumo goto andago wi'etengo promote ɗo majum ha nder berniwol Yaoundé. Ɓeɗo taskana lumo gonɗon wato jeeɗiɗaɓre on wonata ɗo to ɓe gaɗi gonɗon lumo. Kadi ɗo e asawe ɓe giɗi go maɓɓita. Kadi ɗum ɗo habdana wato be nyiɓugo dangle e nonnon ɓen mbi'a jeeri bana no hani. Pamen ma ha nokkure nde ɗo ɗum ɗo waɗa dede dabareji feere feere. Ɗen dabareji ha ko andama dede ko wiyete lumo promote. Kadi promote hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeenayi waɗete ha nokkure andade. Kadi nokkure majum ɗum palais de congrès on heta ha ko salino. Kadi ɗon majum nyiɓoɓe majum ɓe gaddama ɓe ɗon gaɗa babe feere feere ha ɗe himɓe tammi yalɗirgo ha nder palais de congrès majum. Kadi jeeri dangle ha babal himɓe tammi wato silugo kuje muɗum e nonnon filoɓe yalɗiroɓe ha nokkuje ɗe ɗo andama wato lesɗe feere feere tammi hawrugo ko yata lesɗe 34 ha wigo mako kanko haɗo Fida Egbe kanko on latti wato hande hoorejo hako larani sa kubaruji ha babal ngallo. Kadi nyiɓaloji man ɗo waɗa dede no haniri ɗo e asawe wato ɗum tammi maɓɓutugo nokkure nde ɗo babal jaɓɓama waɗama timminama e babe goɗɗe feere bo ɗo habda wato ɓedda wato dede waddego ha kuje majum hiɓɓa dede no hiɓɓirta fu andama nokkure nde nde waɗete fodde ko wakkati man to sali bo ɗum itte gam majum on ɗum ɗo nyiɓira bana no giroton hande be planje e ko nandi e muɗum. Kadi wigo maɓɓe haɗɗo ɗum fu majum ɗum ɓadake timmugo ɗo e nyande asawe kam dede ko wiyete ɗum uddititte ɗum. Kadi lesɗe ɗen ngara gaɗa kuje muɗum bana no hani. Kadi ɗo e ɗon majum ɗum ɗo lesana ha ko larani promote hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeenayi. Ha faynen ɗo tokkitini kubaruji meɗen ɗo majum en bolwan wato ko larani nyalade wato nde paɗɗe. Kadi andama ha kala wato altine wato ɗiɗaɓre ha asawere wato nder lewru en mbiyata wato lewru ɗiɗaɓru fu ɗum ɗo waɗa wato hande nyalade nden ɗon. Kadi altine andama wato hala nyalade wato paɗɗe waɗete. Kadi gam majum ɗum sappi giɗɗe ɗume woni paɗɗe pamen mabbe gollo derewol. Lesɗe duniyaru ko watta 120 ɗo anditi hande yakeji paɗɗe.
kadi ɗen ɗon lesɗe ngam paɗɗe ɗum hunde on wato nyaw waɗogu wato ɗo wadda wato hande faɗɗere ha ngandi ɓurna fu ɗum nangata e non bo ɗum haɗa goɗɗo wato hande wadgo dede ko waɗata muɗum sina to heɓi ɓadiɗo wato yidowo ɗum. Kadi ngunɗon nyaw caklinigu nguɗo nanga hakkilo, ngam man ɓe gaɗi wato kala altinere ɗiɗaɓre ha lewru wato colte fu en mbiya wato lewru février banno mbiraton. Kadi ɗo majum ɗum ɗo waɗa wato nyalade nde windere, kadi duniyaru fu ɗo waɗa nden ɗon nyalade. Kadi haɗɗon majum ɗum ɗaɓɓiti andugo yakeji paɗɗe kam noyi yakeji majum ɗum ɗo nyawdona ɓurna fu dofta en mawɓe tiniɓe ha ko larani ande wato tilimɗe wittade ɓe ɗon mbiya nyaw majum ngu faddete nonnon ngu nyawdatake e non dofta en tawaturu kamɓe man bo ɓe ɗon bolwa hadede ko larani non. Bana Etienne Keweba o wolwi ha ko larani nyawu ngunɗon o wi kangu wato ngu wala hande irida kuje goɗɗe feere bana nyawji luttuɗi ɓe mbiyata hande ɗo mara hande ko wiyete virus walla bo ɗo mara hande bactérie ji ko nandi e muɗum ɗum ɓe keɓtata nda ko woni ɓe hurga ɗum. Amma kadi nyaw man banno ngu nangirta ɗo ngam man ɓe dokka lekkele majum sakkontama ba leɗɗe ɓaleje ha wigo mako ha tawaturu ɗum ɗo heɓa kadi hurga ɓenɗon majum. Kadi ɗo e ɗon majum ɗum ɗo wiya kala wato ɓenɗon marɓe nyaw wato paɓɓoje en mbiya nyaw paɗɗe wato en andi to ɓe faɗɗama ko hattoy ɓe boni nder ndiyam walla bo ha yite ko hattoy ɓe goni wato ɓe do'oto tan ɓe ngala nder hakkilo maɓɓe. Kadi kala mo wondi be maɓɓe bo ɗum ɗo ƴonita nyaw man ngu raɓata tata himɓe kultora jawa wato faddoɓe, ngam man nden ɗon nyalade waɗama ngam siptonorgo himɓe ha ko larani wato nyaw paɗɗe. Ha fahin en ɗo tokkitini nde en bolwi haala jamuɗo majum en jahan ha kumba wato sappo e go'ore wato ha wetingore muɗum himɓe kalluɓe ko watta nogas wato nasti ha dofta kumba majum ɓe kuɓɓi yite kadi ɓe nguli dofta majum hunde man hanayi dede no wi'e. Kadi ɗon man ɗuɗɓe soyi yonkiji muɗum e non kuje ɗuɗɗe bo asnama. Pamen ma ɓe ngol ɗon ɗerewol. Jemma halluɓe nasti wato ha nokkure nde ɗo ɗum ha falde wato kumba nder wato yayre en wi'a meme. Kadi ɗo majum ɗum hokki wato hande himɓe kayefi ɗin ɗon moyon kalluɗo ni yahata sappa wato wulugo dofta andama dofta sappaka sei wayne be wayne wonata ha dofta. Kadi ɓe yillake ha wetingore ɓe wi ko watta himɓe nogas ɓen ɗon nogas wato ɓe ɗon no jogi balmi ɓe ngari jemma majum ɓe nguli wato hande doftawa ngan. Kadi ɓe nguli kuje ɗuɗɗe masinta ha nder ɓe ngulata majum ko watta himɓe nayo wato maayi haɗɗoɗɗon. Kadi ɗon majum bo wato ɗiɗo kam wato wulama nonnon be yonki muɗum nonnon wula kadi ɓen majum ɓe ɗumannama hawtade be curki e ko woni totton. ɓawa ɗon ɓe nguli ko watta wato werlaji motaji jeeɗiɗi. Kadi ɗum majum ɗum halluɓe wato wonnoɓe ha ko larani wato yakeji leddi boya. Kadi ɗum ɗo wiya ɓawo dede ɓe suklani kuje goɗɗe feere e ko suklani hande ha ko larani yakeji dofta bo. Ngam majum mawɗo ardaniɗo wato sakol kubaruji wato gomnati Emmanuel René Sadi wurti o hombiɗini dede ko waɗa ɗo na ɗum hunde on handude waɗego ha wigo mako. Kadi ɗo e ɗon majum ha bolle mako ɓe tammi waɗugo losko ngam ɓe keɓta wato ɗum ɓe ɗon waɗi rida kugal gayningal kallugal ngal ɗo. Kadi ngam majum ɗo e ɗon majum ɗum ɗo wiya ɓen ɗon man ɓe rentinama e gomnati bo yawa kadi lara no ɓe gidirta ɓen ɗon ha falde kumba. Ha faynen do tokkitini ɗereji meɗen derɗiraɓe ha ko larani kubaruji meɗen be fulfulde ɗo majum en gartanan hande nyalade nde sukaɓe e nden ɗon 53 kadi bana no saliri ha jihaji fu nyande 11 lewru colte ɗo nonnon ha nder falde wato mayo luti wuro Figil wato jaɓɓake ɓiɓɓe e non bo derken ɗuɗɓe tawama ha totton ngam salingo ha yeso ardiɓe maɓɓe. Pamen ma ha falde en wiya yayre mayo luuti ɗum falde Figil wato on jaɓɓi wato hande nokkure nde ɗo hawtade be wato himɓe ɗuɗɓe tawaɓe ha nokkure nde ɗo e non wato on ardiɗo wato falde nden ɗon wiyeteɗo Henri Oyono Mbarga o tawama ha nokkure nde ɗo non hawtade be himɓe ɗuɗɓe tilimɓe tawaɓe haɗɗon ɓiɓɓe sali salol wato ngol japle kosɗe e non ngol jeridiral bana no giruɗon ɗo e patma e be gimɗi belɗiɗi ɓe gimata ha ko larani gendiyankagal wato lesdi Cameroun e ko nandi e muɗum gendal belgal e ko nandi e mum ɗum fu majum. Kadi ɗuɗɓe yalɗiri haɗɗo ngam larano julde nden salirta ko larani non ɓawa ɗon jangirle tumbiɗe salake haɗɗon banno hani. Kadi
haɗɗon majum ɓawo salago maɓɓe ɓe kolli hande tiiɗal ha ko larani yakeji jogago leddi e non ko nandi e muɗum be gendal kadi ngam man waɗi ɓenɗon sali wigo mako kanko Henri o yono o wolwi dede ko waɗi ɗo ɗum hunde on tilimde ɗum hunde on hollode wato hande ko larani gendal wigo mako himɓe ɗuɗɓe doggino yaasi lesdi ɓe tawama ɓe tawtinama bo wato ha nder ɓenɗon wonɓe figil ngam en andi caɗirmaji gonɗi hakkunde wato lesdi Tchad be lesdi Nigeria ɗum majum ɓe cahama matalaji e ko nandi e majum ha ko larani yakeji guure maɓɓe kadi ɗon majum ɓe nani seyo e welwelo ha ko larani yakeji julde nden ɓeɗo tamma mawri tammi ɓurgo banni ha ko larani falde figil. ha faynen ɗo tokkitini ɗereji meɗen ɗo majum en sottata woyla en bolwan ha ko larani wato suudu ekkitare ɓe mbiyata ha ko larani wato ekkitol karallagal e ande kese ɗum majum ɗum waɗama hawtade be tiniɓe tilimɓe tawaɓe hattoton ekkitoɓe e ekkitinoɓe pamen ma be uddutugo nokkure nde ɗo hawtade be mawɗo tiniɗo e non ɗuɗɓe yalɗirɓe ha nokkure nde ɗo ɓe fu maɓɓe ngam ardango wato hande suudu waɗandu ngam wato ekkitingo wato ɓen tammiɓe wato huwugo ha ko larani kuuɗe wato ande kese e tilimɗe e non waɗgo sana'aji fere fere kadi haɗɗon majum jangoɓe e janginoɓe yalɗiri ha nokkure nde ɗo ngam humpitago deydey ko ɗo waɗa kadi ɗo majum ɓe gaɗi wato babal ngal ɗon hawtade be tinare gomnati Cameroun e non kamɓe majum hande ɓen ɓe wuro wato hande en mbiya cakari Cameroun kadi kuje ɗuɗɗe waɗama haɗɗoni wigo maɓɓe ɓe ekkitinan ɓiɓɓe ɓen ɗon waɗgo sana'a e non bo ɓe ekkitinan wato ekkitinoɓe ɓe haji goɗɗi feere bo ha ko larani wato palɗe nder yayre wato garwa e ko nandi e muɗum kadi haɗɗon majum derken ɗuɗɓe heeɓi wato ekkiti ko larani haala jayge e ko nandi e muɗum ngam ɓe gaɗa hande deydey sana'aji maɓɓe wigo mako kanko ardino wato ekkitinol ngol ɗon o wi deydey ko waɗa ɗo ɗum fuɗɗam on kadi ɗo e ko tammi wargo ɓe tammi wargo kuje kimmiɗiniɗe tiniɗe ha ko larani yakeji ɗin ɗon non goni en yalɗirɓe haɗɗon ngam hollugo bo ɓe mbi ko nde ɓe kollan ɓiɓɓe ɓen deydey ko ɓe mbawi ngam ɓiɓɓe ɓen bo keɓa naftoro heɓa ɗum ɗellitina lesdi Cameroun ha ko tammi warugo. ha fahinen ɗon jaha fodde ko en jaɓɓita haɗɗoni en bolwan ha ko larani lesɗe Africa andama daga 1 ha yetti 12 lewru nduɗo ɗo ɓeɗon no kawri wato ha Addis Ababa ha ko larani wato gotagu wato lesdi Africa kadi ngam man andama wato ɗum Paul Kagame on jogino wato sawru ndun o hokkitano wato goto kadi nder luttuɓe ha dede ko larani wato ardinoɓe wato yakeji gotagu lesdi Africa ɗum majum ɗum waɗama hawtade be sappaki giɗɗe wato Youssoufa Lule e mbadidi VOA pamen ma alat 10 lewru ɗiɗabru hitande milajiya 2019 lesɗe Africa 15 gaɗi jonde tilimde wato 13 ɗiɗabre kawtal lesɗe Africa ko mbiyeten African Union nden ɗon jonde waɗama ha Addis Ababa nder lesdi Ethiopia be ɗoftal e darnde wato hoore en lesɗe Africa ɗen ɗon 15 tawaɗe ɗon kalimaji kawtal ngal ɗon sembiɗini wato darwidal e kuudal ha wigo Paul Kagame on hoorejo lesdi Rwanda sey lesɗe Africa wato soɗotira darwida e kuudal dow ko tabitinta de'ende e jonde jam ha nder Africa ha ardungal lesɗe Africa koma African Union bano wirete ɗum Paul Kagame on mo Rwanda wato hokkiti ardungal ngal ɗon ngal African Union to on hoorejo lesdi Egypte hanko on woni jonta hoorejo kawtal lesɗe Africa ko mbiyeten African Union dalila fedde derke en Cameroun fototiri wato be jonde nden ɗon nde hoore en lesɗe Africa hoorejo lesdi Cameroun Paul Biya on mo ɓangare wodani heɓayi yehugo ha Addis Ababa amma ɗon mo yerɓi mawɗo saraki en gomnati Cameroun koma galdimajo gomnati Cameroun Joseph Dion Ngute o yehi wato joɗago ha babal hoorejo lesdi Cameroun Paul Biya mobre nden ɗon salake be seyo e welwelo e tammude yakeji belɗi yeeso. Naam Youssouf Lule haɗɗon en ɗo ɓesda Antonio Guterres ƴoniti lesɗe Africa be jogitago e non bo korwal ngal hokkitama wato Abdul Fattah Azizi wato on mo lesdi wato Misra kadi ɗo kubaruji meɗen re'i wato e Fulfulde hande kikiɗe ni seeɗa ma es yalɗiranan on be ganire turankore ɓawoɗon jamdi 8 Rael Ule Abiya be Inglisre jamdi 9 goto bowaɗo moɗon Eric Tobi Mbowa ɓawoɗon kadi DBS TV ɗo tokkitini shiriyaji muɗum on lortinante shiriya ka daraja fulɓe hawtade be Abbo Amadou min bo mi wiya on sey jam wali to jawmirawo tawni en jam yo jam Allah e kisale den kamum won e gonɗon salamu aleykum.